محمد ذي البيان. حمدا لمن قد سقانا من كأس الذوق. Ceerno Cheikh wi: صلى عليه الكريم ما مد كفا يداني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعوذ بالله وبالرحمن من كل حاسد ومن شيطان وشر كل كافر وكافرة وكيد كل فاجر وفاجرة. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، وباعدا بيني وبين النار في هذه الدار وتلك الدار، ونج من يحبنا لله ومن نحبه بلا تناه. Caggal yettude Allah e juulde afu kodda gorko gooto fittaandu leñol woni Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. En ngarti e yewtere men wiyeteende Wattu Hakkille ɗo e télé men Télé Mbedda kala altine, kala altine so tawi woni waktuuji 15 e gardugol Obama, inchallah, yewtere e nde mballondirten e musidɗo men biyeteeɗo Almuudo Bewɗo. Ala kulli haalin, thème men en hannde ardi koko faati e haasidaagal. E won noon, Allah wi ko: "قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد." Allah, mboɗo moolima so tawi ngannda hoore ma ko wiyetee gaño o, so felliti ko wiye, so feññini ngañgu makko, o natti suuɗaade e ngañgu makko, oɗon gaño mboɗo moolima bone mum aan Allah. Ɗum woni gaño oɗon neɗɗo, o waawa añande hoore makko, walla o añana goɗɗo taw o suwa añande hoore makko. Kala mo njiiɗa gañanɗo banndum tata koko añani hoore makko. Neɗɗo o waawa yaltude galle o añonoya banndiiko tan ko o añanaani hoore makko. Wonno mbiɗen ngañgu fuɗɗi koye terɗe ma aan neɗɗo o, faam aan gaño o holno ngañirɗa hoore ma taw. Avant kaɗa aña o, faam holno ngañirɗa hoore ma taw. Holno ngañirɗa hoore ma? Ngañirɗa hoore ma koye nder terɗe ma jeeɗiɗi ɗe, ɗe ngañondiri e nder koye majje. Ay neɗɗo o ko hunuko ma ena haasido nofuru ma, hunuko ma ena haasido ɗemngal ma, hunuko ma ena haasido koyngal ma, hunuko ma ena haasido ko wiyetee miijo ma. Holno paamirten? Ay neɗɗo wirto ma wi ma: "Assalamu aleykum", ay nofuru ndu nani, kono hunuko ko salo wiide: "Wa aleykum salam", haa paweɗa kaaɗi walla paweɗa ko wiyetee paatɗo, wiye oɗo o nanata jooni. Ay ko hunuko ko so ruttinino salminaango tan a wiyetake ka paaɗuɗo. Won noon ko hunuko ko haasidi nofuru ndu, wonde yo tintin, wonde nofuru ndu nani ko salmina ko. Haasidaagal fuɗɗi koye ɓernde ma, njiya ko njiɗɗa, njiya mo njiɗɗa, njiya ko yooɗi e neɗɗo ko tawa aɗa yiɗi. Ɓernde ma ne maayano ɗum, kono noon cuuɗa ɗemngal ngal haasido ɓernde nde feññinde neema gonɗo e nder ɓernde o. Ay, a haasidima hoore ma ko adi aɗa haasido neɗɗo o. Ay koyngal ma, hunuko ma ene haasido koyngal ma. Holno hunuko ma haasitorto koyngal ma? Ay koyngal ma yaɓɓa e nokku, walla koyngal ma on saha annde e nokku, hunuko ma seetto wiye: "Min kay mi meeɗa arde ɗo." Ay koyngal ngal sene wawno haalde wiyata ko mi meeɗi arde ɗo, kono noon hunuko wiye: "Min a meeɗa yiide mi ɗo." Kono ay sinno ko sago koyngal ngal wiyete ko meeɗi yiyeede ɗo. Ɗum woni neɗɗo ko haasiide e nder gite mum, ɗemngal ne haasido gite ma aan haasiide o. Holno ɗemngal ma haasidorto gite ma bannde, o yiya ko yooɗi bannde, o daña ko moƴƴi bannde, kono aɗa ndaara kay bannge gite ma kay, aɗa anndi ko o dañi ko weeɓaani, kono haasidaagal ma yetto wonde yettande mo Allah ko dañi ko, o mbiya mo alaa, ɗum kay ko kecce tan. Ay, ɗemngal ngal haasidima gite ɗe yettude neema Allah mo Allah holli gite o. Sabu wasde mo yiide qualité wutte mo ɓorni o, walla wasde yiide mo ŋari ɗi o jogii ɗi, ene tagma faweede wiyeede mo ka haaside, walla holko tagi ɗum ko ɗemngal ngal mantaani neema mo Allah rokki bannde o. Wadde en nganndi haaside ko adii ena haasido goɗɗo, alay sago hunuko ko haasido hakkille makko. Holɗum jogoɗa miijo moƴƴo, miijo ngo so fewni, sa haali miijo ngo moƴƴat, sa fewni miijo ngo moƴƴat, sa yuppini miijo ngo moƴƴat, kono noon haasidaagal ma e on neɗɗo tan mbiya alaa ɗum haalde ɗum jaraani, so ɗum alaa woodanno yiiri, ayi. O fawaama kaaɗi wiyeede mo kanko kay wondi ko haalata ni, o alaa ko haali, est-ce que mo jogii ko haali? Ay, miijo moƴƴo nani e hakkille ma, miijo moƴƴo nani e nganndaar ma e hakkille makko, kono noon o waasi feññinde miijo ngo, ko tagi omo waasa feññinde miijo ngo, sababu nde haasidaagal hakkunde makko e banndiiko. O yiɗa yettande ɗum neema Allah. Ɗum ko bannge haasida. Ɗum woni Ceerno Cheikh o wi, "Na'uzu billahi wa birrahmani min kulli hasidin wa min shaytan." Allah, imin moolima e haasida. Haasida o foti ko debbo, haasida o foti ko gorko, haasida o foti ko haasitto koto dañal, foti o haasitto koto ɗanngal, foti o haasitto koto kaɓirgal, foti o haasitto koto kalto waawi wonde, kalto haasidanto min, Allah, imin moolima bone makko. Na'uzu billahi wa birrahman min kulli hasidin wa min shaytan. Na'uzu billahi wa birrahmani wa kulli harfin kana fil Qur'an. Allah, sa on haasidi mo mbiyanmami, kala harfu gonɗo e Alqur'an, emin moolorima ya dandu min e oɗon haasidi. Wonon haasidi ko ɗawowo, yiɗanama ko moƴƴi. Haasidi ko joom ɓernde bonde, joom ɓernde ñawnde. Haasidi ko joom fittandu jasndu. Woni haasidi ko kewɗo gullittoɗo ayibaji janani. Ɗo gandirta neɗɗo wawa haasidade goɗɗo tan ko o haasidaki hoore makko, en kaalino o haasidonto hoore makko. Neɗɗo ko woni janfotoɗo, woni janfotoɗo ko fof o adi ko janfade hoore makko. Holno janforto hoore makko? O janfori hoore makko tan e bangge daɓɓo ko ɗemgal e hakkille makko. Ay saha kaala hunde, hunde nde ko hunde hamninde, mettude, taw ko konngol ma, ko ndiyam so rufi ɓoftata, ay caloɗa. Miijaade, avant de parler, il faut réfléchir. Ko adi neɗɗo ne haala, il faut yo miijo avant komo haala. Joni noon kanko o wujji haqqille o, holno wujjiri haqqille o? O haali konngol ngol taw o contrôlani konngol ngol. Sabu mbiɗen kaalowo yo andu mo haaldata. Yo andu to haaldata e ka haala ko haalata. Yo ƴeew mo haaldata saha nde o haalata. Kono yo waɗ attention, wona neɗɗo fof o haaldata. Saɗa haala, andu ko kaalata, ganda mo kaaldata, ganda to kaalata, saha nde kaalata, e nde kaalata, e mo kaaldata. Wadde so tawi a dañi ko kalɗa, kono a dañani mo kalduɗa, kono a haali haala ka poɗɗa haalde, kono wona o poɗɗa haaldude haala ka, ay, a janfima haqqille ma, sabu haqqille ma o waɗani hen réfléchir. Ko adi aɗa haala miijo e nder haqqille ma, est ce que kaɗo haala wonko ko jibinta, walla miijo haqqille ma mera kaɗo haala ala koko jibinta? Mbasa janfade. Holno janfo ardi e nder neɗɗo? Ɗemgal ma haala konngol taw waynodirani e haqqille ma. So ɗemgal ma haali konngol ngol waynodirani e haqqille ma, so haqqille o ari, fela ɗemgal ngal wona wiide ay o nimsi ko haalduno ɗum. O nimsi ko haalduno ɗum, holko tagi mo nimsude? Ko ɗemgal ngal wi haqqille o, sinna a waynitim, sinna a wayninomomi, a haalata kaɗo haala. Sabu kaɗo haala ko haala fitina, haala mettuka, haala jaska kalɗa ɗo. Ay, o rutto, hankadi neɗɗankagal ngal arta, o hersa haala ka ko haalno ka, hankadi tawi ko neɗɗo, tawi ko mo Allah moƴƴani, o rutto hankadi kala ko haalata, o woppa hen hakkille makko, won noon miijaade ko miijo, miijaade ne foti miijaade e ɗum ɗo ko miijo, kadi miicidaade caggal nde miijino ɗum. Woto miijo taw a miijaaki, est ce que ko miijiɗa ko, ko an jeeyi miijaade ɗum? Ɗum woni ko bangge janfo. Neɗɗo ko haqqille, ɗemgal mum adi janfaade haqqille mum, ndeka so janfimama hoto mettin. Holno neɗɗo wayata? Neɗɗo yo jokku enɗam no terɗe makko ni. Neɗɗo yo jokku enɗam hono no junngo e yitere jokkirta enɗam ni. Holno junngo e yitere jokkitirta enɗam. Sa yi taƴowo enɗam o, faama o adi taƴde enɗam koye hoore makko. Sa yi neɗɗo ngannduɗaa hoore ma, taƴowo enɗam hakkunde makko e joom suudu makko, o adi taƴde enɗam ko hoore makko. Hakkunde makko e ɓiyiiko, koye hoore makko adori. Hakkunde makko e banndiiko, koye hoore makko adori. Sabu neɗɗo o jokkade enɗam no junngo makko waadi e ko mbiten yitere makko, holno wayata? Ko ni wayata. Eɗen nganndi kala to gaañi e ma ko yitere wayata. Sa gaañiima e feɗeendu koyngal ko yitere wayata. Sa gaañiima e keeci ko yitere wayata. Aɗa anndi sinno wona jokkere enɗam kay, yitere werlata ko gonɗi sababu no gaañaade koyngal. Sinno wona no jokkere enɗam, yitere werlata ko gonɗi sababu no gaañaade feɗeendu. Sinno wona no jokkere enɗam, yitere ngannduɗaa ma wayata sababu no gaañaade daande. Kono sa yii yitere ene wayna ɗeɗo terɗe, sababu no ko jokkere enɗam woni hakkunde maɓɓe. Jooni noon, ndeen jokkere enɗam, ko ndeen heɓi so tawii junngo ngo gaañiima, a gaañiima e feɗeendu, yitere ma wona e werlaade gonɗi sababu ko gaañi ɗo kono muus, yitere nde ene teentina wonde ko gaañiɗa kono muus. Kono ay woto yejjit, ay yitere nde woyani junngo ngo wonde ne muus, kono ƴeew junngo ngo moomtana gite ɗe gonɗi mum. Holko addani junngo ne moomtana yitere gonɗi mum, te so gonɗi ɓooyi, yettoraa ko junngo, tampinta junngo. Kono noon ɓaade yitere woyani junngo, sababu no gaañaade ɗum, waɗde junngo ngo ne momtana ko wiyetee yitere, holɗum gonɗi mum. Ɗum woni neɗɗo o, kala ko waawi waɗde e ma, walla kala ko waawi wiide e ma, faam, paama e nder haqiiqa hoore makko, ko adii ko janfaade hoore makko. Won noon, so tawii neɗɗo o woni haasiide, to Allah to o dañata toon so wonaa kudde. To Allah to o dañata toon noon ko woɗɗineede yurmeende Allah e ɓallineede jahannama. So tawii koto yimɓe, o dañata ɗo noon ko innde bonde. So tawii koto maleykaaji, o dañata toon tan ko kudde. So tawii noon koye jonnde jooɗaande, o dañata ɗoon tan ko nimsa, sabu ko yinnoo waasa wonde ko Allah waɗanaani mo ɗum. Allah waɗi ko foti waɗde ko. Ɗum woni joom Bushayri o wi, joom Burdi o woni Bushayri, o wi: "Wala taqul li bi maza nilta jayyidiha, fama yuqalu li fadlillahi zabikan." Ay, wota naamndonomi, wota lijit ko kemmi ko, holto kemmi ɗum, kemmi tan koko Allah rokkimi. Wiyetaake ɓural Allah haandi koye kaari, wiye miñiiko o dañi, wiye sinno ko mawniraaɗo o, nawliraaɗo jeewo o dañi, wiye sinno ko lembel o dañno. So lembel dañi, wiye sinno ko jeewo o dañno. Aan kam, a won Allah, walla a won nelaaɗo Allah, walla a won keeɗo e magasin-ŋaaji yurmeende Allah, saka Allah feccira no wela, feccana mo wela, mbiya sinno ko ɗo wonno, sinno koye, woto wi sinno ko ɗo wonno, wi sinno mi heɓino kam, jaasela wasa heɓdema. Woto wi sinno ko miñiraaɗo heɓno, woto wi sinno ko mawniraaɗo heɓno, so debbo o heɓino, woto wi sinno gorko o wonno, wi sinno ko aan wonno. Sinno ko aan wonno. Ɗum woni haa Ceerno Cheikh wi: "Na'udhu billahi wa birrahmani min kulli hasidin wa min shaytan." Omo haala e nokkuuji goɗɗi: "Wa na'udhu min sharril anam bi rabbina wal hasidina wa ma yarumu li'an." Holko tagi ɗum? Ko haasidaagal. Yimɓe nana njaha ne mbeɗo sababu nde haasidaagal. Yimɓe nana njaha ene ciñña, ene cafro ndonki sellude sababu nde haasidaagal. Yimɓe nana ɗanno ndonki yiitude sababu nde haasidaagal. So tawi ganndal ene adorno majjere, neɗɗo yiilotaako ko yiitata. Holko waɗi noon? So tawi ka haasiide, alay sago haasidaagal ma ngal, ngal cocca ɓernde ma haa laaɓa, njinoɗaa bannde hono ko njiɗanɗaa hoore ma. Kono noon, Haalpulaar eɓe ngaddi konngol pour yiɗde arrange-ude koye mumen. Ɓe mbi yiɗde hoore mum wona añande banndum, yiɗde hoore mum kay woni añande banndum. Iman ma billahi sellata so wona njiɗana bannde ko ɓuri ko njiɗanɗa hoore ma e moƴƴere. Wona kay ko fodde ko njiɗanɗa hoore ma, alaa ko ɓuri ko njiɗanɗa hoore ma e moƴƴere. Sabu holno nganndirten ɗum? Ay Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o meeɗi addaneede ko wiyetee bool bottaari baɗɗo faayiida. Jooni noon, on sahaa o rokki ɗum, o ndaari boolo, o wi o hanndi oɗo ko Abubakri. Abubakri ndaari, wi hannde oɗo bool ko Seydina Umar. Seydina Umar ndaari, wi no yuɓɓiri ni yoddi heen ko Aliyu. Seydina Aliyu ndaari, wi no o no yuɓɓiri ni yoddi heen ko Usman. Usman adori kay. Usman ndaari, wi yoddi heen ko Aliyu. Seydina Aliyu ndaari, wi yoddi heen ko Usman. Usman nde ndaari ɗum haa gayni, o wi oɗo bool alaa mo yoddi so wonaa e Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ay boolo arti to ummorinoo ɗo. Ummorinoo koye Nelaaɗo, faye Abubakri, faye Umar, faye Usman, faye Aliyu, arti e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wadde en nganndi holko woni haasidaagal, holko woni yiɗondirde sabu Allah. Yo Allah rokku en yiɗondirde sabu Allah. Na'udhu billahi wa birrahman wa kulli harfin kana fil Qur'an min sharri ma qad kana aw yakun min kulli ma yadurru aw yuhin. Bi Ahmad an-nabiyyi khayril anbiya wa sahbihil kirami khayril atqiya. Salla alayhi khaliqul atwar mahtajabatin nabatu lil amtar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.